بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المؤلف رحمه الله حفظه الله كم؟ على كل حال دعاء كان قال أن يفعل الجابن المجلس السابع عشر جودة تسقي جيد دبر في فضل صلاة التراويح حاقرا جود الكويج والتهجد بجود هربري دي موضوع تراويح كبرنا فوانا نهارا جمع tahajjudi ko ɓurna fu wona hara kala demma ko nga yimɓe feere ka kawtide fuu maaje ɗe go'o nde ɓe wi annabijo sallllahu alayhi wa sallam dalɗe sappo e go'o juulata jemma kanko ha suuma e bena suuma e fuu nden bolwanteɗe ɗo fi shahri ramadana ha lewru suuma e alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd yettoje tabitani allah salatu allah e jamma ko tabitiɗɗo nulaɗo maako ɓaawo man fa salatu tarawihi min khasaihi shahr ramadan wa hiya sunnatun muakkada bal hiya akadu sunan julde alkaweje nder keeraɗuyeji lewru suumay julde alkaweje ha nder lewru suumay tan ɗe juulete amma tahajjudu kan ayde bisa fo e ɗiɗi ko goɗɗo juulan wa hiya sunnatun muakkada julde alkaweje ɗo ɗum sunna sembiɗinaka bal hiya akadu sunan accimana kanje ma ɓuri sembiɗirgo sam ha ko laati sunna وقد فعلها النبي صلى الله عليه وسلم بأصحابه ليالي من رمضان حقيقة النبي جهود بصحابه إنماكو jemmaje goyle rusumay yimɓe yiɗɓe hallede yiɗgo ha hallina yimɓe yiɗgo ha ɓarlana yimɓe ko wala haamu ɓe mbiya na yimɓe kaza en wi yiɗa biɗana juulugo alkaweje ɗo na biɗana no waɗi ɓe ɗon juula na ɗum biɗa ba mbiɗa derɗirawo anani kadi wa qad fa'alaha annabiyu sallllahu alayhi wa sallam bi ashabihi layaliya min ramadan haqiqa annabijo juldiɗe ɓe sahaba en muɗum jemmaji ha lewru suuma yusalli wa hum yusalluna wara annabijo ɗon juula ɓen kamɓe bo ɓeɗon juula ɓawo maako summa innahu takhallafa anhum fi akhiri laylatin khashiyata an tufrada alayhim nden hooti ɓawo ɗon kadi annabijo luuti acci ɓe wurta juldi ɓe maɓɓe ha ragare jemmare ngam hulgo ta allah waɗa juulugo nafilaji jemma ɗo farilla ɗo maɓɓe li annahu sallllahu alayhi wa sallam law dawama ala hada wa lam yatruku la sara faridatan ngam ko woni fi kanko mo salatu allah e jamma ko tabiteni to ni o duumake dow juldugo alkaweje ɗo ɓe sahaba en maako accayi ɗum da ɗum laatoto ɗum farilla fatakhallafa anhum min ajli an ya'lamu annaha laysat farida se o luuti o acci ɓe kadi ngam sabbu ɓe anda juulugo alkaweje ɗo na farilla wa innama hiya sunnatun muakkada tanni kadi e caago maako ɗe laati kam ɗum sunna sembiɗinaka wa hiya min khasaisi shahr ramadan kanje ɗo ɗe ɗon nder hertiɗe ha lewru sumayeru وتكون صلاة التراويح في أول الليل جود الكويج كم لتتها أرى الجنة وإذا جاءت العصر الأواخر فإنهم يزيدون تهجدا في آخر الليل توني سبور أغاري جنغاري ياكن ببسدن سبور أغاري تودنغاري كم بمن ببسدن كدي باورن حد قدوي دي مكبه بأمه نافا هذا الجمع
liyatimma lahum ihya'ul layli ngam yeeɗi sinki jemmare timmana ɓe juulan alkaweje aran dagare jemma bo ɓe juulata hajjudu ha sappo ragareje amma kadi to juuɗi man ɗo ko andi kam ɓe acca safay ɓe witiri kam ha ta hajjudu go kadi nden ɓe juula ɗum to goɗɗo juuli safay ɓe witiri daga aran jemma bo to juuli ɓe maɓɓe ha ragare jemma ta o lorna witiri kam annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi la witrana fi laylati witiriji ɗiɗi wala ha jemmare woore fa inna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kana fi l-ishrina al-awwal yusalli wa yanam annabijo sallallahu alayhi wa sallam o laatake ha darde nogas arane oɗo juuɗa nden oɗo tawala فإذا جاءت الأسر الأواخر استثمر وسد المئجرة وأيقظ أهله توني سفر غريجة غريبة ونيورا تغفير ماكو ونيورا وحبا تغفير ماكو وفندنا كوري ماكو ومونا توي قدو دنشد أكو كوري ماكو وفي رواية وأحيا الليل كله ويدسنا جمع لفوف وفي رواية فلم يذق غنضا to sappo ragareje waɗi annabijo mettata gongol jemma wala juuɗo wal hasilu gasɗum anna salata tarawihi sunnatun muakkada juuɗe alkaweje ɗo ɗum sunna sembiɗinaka ko waɗi ɓe wiide tarawih foftirɗe ngam ɓe juuɗa darɗe nayyi ɓe siwto ɓe juuɗa darɗe nayyi ɓe siwto kanjum wiɗi tarawih tuf'alu jama'atun fil masajidi juuɗe alkaweje ɓe kuure ɗo jama'are ɓe juuɗaɗe jama'are ha nder juulirɗe wala yambagi lil muslimi an yatakallafa an aw yadrukaha handanayi juulɗo luuto acca juuldugo ɓe yimɓe ha juulirɗe malla ma acca ɗe sam juulata tata anka to a juuli isa ini a wurta a hoota ɗo yimɓe feere tokkete mbaɗa noon toon fara on tokki banni on acci juulirde meɗe na woɗayi sakko ma accugoɗe juulataɗe sam kam kayitata goɗɗo waɗan li annahu yafutu alayhi hayrun kasir ngam hayru ɗum ngo fatiran mo to acci juulgoɗe ha juulirde malla ma o accide juulgo sam bi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ngam konngol maako o salatu allah e jammu ɗum tabitani o wimo dari lewru suuma e do nuɗɗinki e faggitaki barjari o faranama ko hande iggo e junuba maako hadisa o ngol bukhari be muslim wurtini ɗum wa qala alayhi salatu wassalam man qama laylata alqadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi mo dari jemmare hoddirki do nuɗɗinki e faggitaki barjari o faranama ko arti iggoye junubaji maako kadi ɗum ɗo fuu nango barjari ɗuuɗi ndi goɗɗo soranan ɗum ɗo fuu hadisol muttafaqun alayhi on to nonnoon kadi ɓi adamajo tinata ha kuuɗe mum wa laylatul qadri gayru muayyanatin fi laylatin min layali ramadan jemmare hoddirki ɗo nde tana ceefande ha jemmare iggoye jemmaje lewru suumaye فكل ليلة يحتمل أنها هي ليلة القدر كلا جمار وورا لو رسوما يفو افتنا لا تكاير وني جمار هدرك فإذا قام جميع ليالي رمضان فإنه يضمن أنه قد قام ليلة القدر تونيني قد داري جماجة لو رسوما يفو داري ونافي سامغة كاري كانكو فكان دن كام ودركه ليلة القدر فيحصل على قيام رمضان كله دن غسكا دي هذا لو رسوما يفو ودرته ونافا جماجة مرفو ويحصل على قيام ليلة القدر دن كام كوتوتنا وداريها جماعة ودركبه وقال صلى الله عليه وسلم من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلته مداري نافي بين لمن الكويج لمن فرلتي وويندنا مبانا تجمع من فودري ونافي توي جولي إسائي كاين كوتي أشي بيغو كدي توي موتو يمبي جولي إسائي جولي الكويج
way jotta kam to luttidalɗe tati o wurtata go o heɓata mbar jaari bana mo naafi jemmare man fuu kam anda daga to hooti man o yawa ɗo naafa kadi ha weta kadi ɗo bona goɗɗo man famɗi ko a wurtata ma ya huwa kam yuldu ɓe yimɓe lewru worude mbar jaari ɗundi ndi dara goɗɗo fa hada mimma yuakkidu ala almuslim an yahdura salata tarawihi min awwaliha ila akhiriha fi kulli layali ramadan kande annabijo wi mo juuli ɓe liman ha liman firliti o windante bana mo juuli jemmare man fu ha timmi kam nden ka ɗo ɗon nder ko sembiɗinta ɗo juulɗo o yahdira julde alkaweje daga arandere maje ni ha ragarere maje ha kala jemmaje lewru sumay fufu bo na jemmare feere o warata wa salatu tahajjudi fil asri al awakhiri juude har goɗoyɗi muɗum ha sappo ragareje li ajli an yahsula ala hadha sawabi al azim ngam sabbu o gasa dow ndiɗo mbar jaari mawdi wala yufrimu nafsahu min hadha sawabi alladhi huwa ahwaju ma yakunu ilayhi ziyadatan fi hasanati wa takfiran li sayyiati taw harmina nafsu maako kadi ibgo e mbar jaari ndi o laati o bukaade her maari ngam ɓesdugo kuuɗe maako boɗɗe be ngam suddugo kuuɗe maako kalluɗe wa kasirun min asalafi salih ɗuɓɓe nder ɓen yiɓe laaɓɓe ma astihadin fil amali salih awtaade ɓe tiiɗal maɓɓe ha kuuɗe laaɓɗe ma kanu yatrukuna salata tarawihi wa salata tahajjudi malima sahaba en tabiina en ɗo ɓe laataki ɓe ɗo acca juulugo alkaweje ɓe laataki ɓe ɗo acca juulugo tahajjudugo hawtade ɓe liman en wi alkaweje ka aran jemma tahajjudugo ragare jemma li annahum yalamuna ma fi dhalika min al ajri ko waɗi ɓe accata ɗo ngam ɓe ɗo anndi mbar jaari ko woni ɗo banno en juuɗata ni en juuɗa alkaweje aran jemma ha sappo ragareje en lorto kadi bo en gara en juulata hajjudu ɗo ni sahaba en laatino waɗanno fa kanu yusalluna tarawih ɓe laatake ɓeɗo juuɗa alkaweje wa yusalluna fi akhiri layli tahajjudan nden ɓe juuɗa ha ragare jemma bo tahajjudu wa kanu yutiluna alqiyam ɓe laatake ɓeɗo juttina darde bo hatta ruya annahum kanu yatamiduna ala al-ursi min tuli alqiyam ha fillamayo ngam dalila juutugo darɗe ha ɓe nafata jemma ɗo ɓe ɗon tuugo dow cabbi ngam juutugo darɗe wa kanu yarbituna alhibala bayna sawari wa yataallabuna biha man tulil qiyam ɓe laatake ɓe ɗo kaɓɓa ɓoggi hakkunde darange hakkunde darange daga darangal ngal yaago darangal ngala to ɓe ɗon juura go to ni goɗɗo man somi o yiɗi dintago ni o wara o ɓilo ha ɗon jogo boggol go ɓaaro ha maago wa kanu la yansarifuna illa inda alfajir ɓe laatake ɓe gurtata ɓe accata juurgo ɗo koye nato fajiri waɗi hatta innahum yahsawna an yafutahum suhur ha laatake ɓe ɗo kulama dey tata kam ɓe ɗo mbayrari fatora ɓe dey ngam juutugo darde maɓɓe ni sahabo en kam laati ɗo waɗa kadi ɗo derɗirawo juuɗo kayum bo hiisa kayum bo to woni her maɓɓe wa kanu la yansa kullu hada min hirsihim radiyallahu anhu ɗo fu ngam elanago maɓɓe heɓugo mbar jaari huugo kuuɗe boɗɗe allah sani ɗo yerdoɓe ala tahsili hayrati hada shahri dow gasnuki hayruji lewru ndu ma hum alayhi min al istihadi fi tuli sana hawtade ɓe ko ɓe goni dow man ibgo e tiiɗal ha juutugo hitande fuu amma nahnu fa indana taksiru lkasiru walkasalu lkasiru fi tuli sana amma enen kay sakkuma min kay go ndikka antema rammiɗitki ɗuutki be joosu mbatinan ɗuutngu wodanin ha juutugo hitande fuu fa ida adbana ramadana baqiyata sukuri bilkasali walhumum to ni en tokkiri lewru suumayeru ha lebbi koriɗi be mbadinan be ñifugo kuuɗe famaza nastafid ɗume en bositirto kadi faida ɗume en keɓata kadi fa yambaghi lil muslimi alla tafutahu hadihi layali kadi handani julɗo
ta jamma jede fatoramu ma fi salati tarawih fi hadha alwaqt min at-takfif hawtade be ko woni ha yinde altaweje ha wakkati ki hawtade be hoynuki wa taklili rak'ati e famdinki darde nda en juulata juuta bakinna ayi ɓeɗo se ɓe tugga juutugo darde ha ɓe tugga jambi juutugo darde ɓe ɗo haɓɓi ɓoggi ɓe nanga a meɗigo ɓeɗo waɗa ɗum ɗo to enen bo hawtade ɓe rammingo darde ɓen ɓe famɗugo wa taklili rak'ati e ramminki darde kullu dhalika min ajli targhibi lmuminina lilhudur kala bolwa ɗum ɗo fu ngam sabbu solnugo mumini en ngam ɓe yaalira to na noon julde ma juutano ɓura noon kadi wa ma hada yatakhallafu lkasir hawtade ɓe ɗo fu ɗuuɗɓe masin ɗo luuta warata wa ma hada illa hirmanum wa galabatun lilgafla ɗum ɗo kam wala ko ɗum laatini koyna harmineki mbar jaari ɓe kuuɗe boɗɗe e non noon jaaloreki ɓe woyten fa ayu faidatin lilinsani annahu yansarifu yaduka salata tarawihi wa tahajjud summa yashabu usani bote ɗume wonani ɓi adama ko o heɓatani ha kanko ɗo o firlita o acca juuɗe alkaweje o juldata ɓe yimɓe juuɗe tahajjudu ragare jemma sappo ragareje go o wurtata o julda ɓe yimɓe kanko o wurta summa yashabu oti o dilla ɗume o heɓata o dilla ha toye imma ila qilin wa qal o dilla ha kanko ka o ya o hillitina ɗume wi'ama wayne wini kanjum tan o yata o tokkitina wa imma ila tama'i dunia malla bo o dilla ha tammako duniyaru tema wodi ko heɓata tema to yehi ha wayne se haɗanmo sehol wa imma ila gayri dhalik malla bo hatana bolwaɗum nden bo o acci hunde ko heɓirta bar jaari ha al akhira hunde nde tabititta mata yastafidu min hayati ɗume o botitirta ha ngenam maako wa amamahu jannatun wa nar ɗo yeeso maako to o maayi ɗo aljanna malla yiite yotta ka o tabitini ha to o yata kam na wa amamahu hisabu wa amamahu akhtaru wa mahalikum mawazinu tatisu bidarrati horo seeɗo ha yeeso maako ko ƴamtete kuuɗe maako ɗo ɗe etete boɗɗe be kalluɗe fuu ɗon yeeso maako toon o tawoyan o andi bo fakat ɗon yeeso maako jooteji woodi dangeji ɗo yeeso maako toon wa mahalikum e nokkuje hal kukiji mawasinun tatisu bidarrat ni jorle ɗon weynitoro be jarrayel ko peetetel ni wa'inte hakkilo ete kuuɗe maako yande dalgal ɗo yeeso maako wa amamahu sahaifu amalin tuktabu fiha jamiu amali ɗo ha yeeso maako ɗereji kuuɗe ɗo winde ha ɗereji ɗin mobgal kuuɗe maako fuu wa tuta iyahu yawma alqiyamati yakra'uha wa yuhasibu nafsahu alayha yande dalgal to waɗi o hokke ɗereji kuuɗe maako ɗi malaka en binɗanno goo o jangani be hoore maako o horesita hoore maako o hita hoore maako be hoore maako al insanu amamahu makhati ɓi adama ɗo jooteji ɗuɗɗi ɗo yeeso maako wa amamahu mahalik halakuyeji ɗuɗɗi ɗo yeeso maako fa kayfa yanamu wa kayfa yakfulu e noy waɗata o ɗana kadi noy waɗata o woyta wa kayfa yadiu hadihi almawasim alazima allati ja'alaha allahu munqizan lahu min adhunubi walmaasi e noy kadi kanko o yeɓirta wakkatiji hayru mawɗi ɗi ɗi allah seniɗo waɗi ɗum softinojum mo iggoye junubaji e gueɗɗe wa munqizatan lahu min annari ida huwa hafaza alayha wakkatiji man ɗi softinan mo iggoye yiite to ni kanko o laatake o reni dow maji amma ida dayyaha wattabaa sahawati wa gafalatihi fa innahu huwa alladi dayya nafsa amma to ni o tokkitini nafsu maako o yeɓake wakkatiji goo o tokki suunoji nafsu maako e woytere maako fa innahu huwa alladi dayya nafsa ɗo ka kanko woni mo yeeɓi nafsu maako
ولا يهلك على الله إلا الهالكون ولا كالكو بها الله كوينا هالكوبه. نسأل الله عز وجل أن يوفق الجميع أن ترى على جالي دمور وفونا مقلين بفو بسعاده القول والعمل والإخلاص هيدكم والبورغل والبورغل إلا بنتكم الله وأن لا يحرمنا وإياكم من فضائل هذا الشهر إن ترى الله تعالى حرمنا من بيمون ومن فبر الليل وغير يتنمارف من فضائل الأعمال يكون برد. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بداية